Ndaaru neɗɗo wonɗo feƴƴinde on. Ndaara wonɓe moggo makko ɓen, e ɓe mari ɓen fow, ɓe o hoolori ɓen fow, si arii mooɓike, ko honɗum waɗata? Wi'en ko lanɗo woni mayde, maa ko marɗo woni mayde. Gardi ko o mari, doole ko o mari, armu ko o mari. Si ɓe fow ɓe arii, kamɓe wi'eteeɓe ko garde corps, e ko wona, si mooɓike naatii ka o nawni ɗon, ko honɗum ɓe watta? Taskee o alhaali moƴƴa, jiyaaɓe Allah, yo on anndu gooto e men bee no hoota ka Allah, haray ko honno fewndori, o heblanoo nde ñalaande. Si gardiiɓe ɓen hewtii, tawi on lanɗo maɓɓe mo ɓe gardayno, mo tawata jonniiɓe kala ko ɓe faala, hiɓe yiɗi mo, hiɓe hiwi mo. Si ɓe hewtii, tawa mayde no nangi mo. Ko ɓe attoto waɗude ko ittugol kufune on wallina. Si no joginoo pinka wallina. Maanaa armuuji ɗi o jogii ɗin fow o wallinay ɗi ka leydi, ko oo ɗoo woni hooloraaɗo on. Kono on hikkata ɗon juurugol gonɗi. Ballo heɓike? Laawol. Ko ya anndu an o jiyaaɗo. Kala mo ɗoftiɗaa haa yedduɗaa Allah, kala mo jokkuɗaa haa an e Allah haɓuɗon, haray a ukkii hoore maa e masiibo ngo a waawataa yaltude. A heɓataa kadi ballo. Ko ɗum waɗi Allah wi'i, "Wa ma lizzalimina min ansar." Tooñooɓe maraa ballo. Idan, si ko nii alhaali on woniri, ɗum le ko nii. Si ɓen ɗon arii, hay gooto udditataa ɗon bombuure. Hay gooto fettintaa ɗon kural. Fow ko waɗata ko juurugol gonɗi. Woɓɓe wulla, woɓɓe yiɗuɓe maɓɓe moƴƴa, eppa ɗaatude, paralyse. Tawa fus ɓe waawataa. Haa wonkii gaynee sorteede, malaa'ikaaɓe ɓen naɓa. Fewndo an ka fow, armuuji maa ɗin fow ka wallinaa ɗon ka leydi, gardiiɓe Allah ɓen kan no gollude. Oya no sortude ruuhu on. Ɓeya no tambaade. Ɓeya no raapude. Ɓe ƴawnude. Si ko ƴawoyay ɗum, udditane ƴawa. Si tawi ƴawataa, kammu ngun ngu ferme, accitee piitoo. Ay jasooɓe no jasude, addooɓe leɗɗe no addude, addooɓe tuufe no addude, wallineɗaa, tuufe waɗee, ombitee. Ko ɓee ɗoo marnoɗaa. Ɓiɓɓe ɓen wontirii ɓaawo, rewɓe ɓen wontirii ɓaawo, jawle ɗen ɓaawo, laamu ngun ɓaawo. Honɗum luttirɗaa? Ko honɗum luttirɗaa an oo jiyaaɗo ɓaawo ɗum ɗoo waɗeede? Yiɗuɓe ma ɓen, jeyɓe ma ɓen, ɓe jeyɗaa ɓen, wallinii ma, looti, taggii e bagi, jasii haa luggii, wallini, wattii tuufe, maa wattii leɗɗe, wattii haako, wattii leydi. Honto doole maa ɗe? Honto? Hombo? Honɗum wawɗaa waɗde ɗo? Hay fus. Idan ko wi'etee marɗo hakkil, ko gollanɗo nde ñalaande ɗo, ko etiiɗo haa daɗi nden ñande, ko etiiɗo haa yultoyi ka Allah, ko etiiɗo haa tawa e maloyaaɓe ɓen ka Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah wallu en e maɓɓe. Idan haray musiɗɗo julɗo, si Allah wi'ii yo en rento mo, nanen ngol konngol. Merci d'avoir regardé cette vidéo. Si tu as aimé le contenu, n'oublie pas de t'abonner à la chaîne pour ne rien rater des prochaines vidéos, liker la vidéo pour me soutenir, partager avec tes amis et sur les réseaux pour faire grandir la communauté. Et surtout, active la cloche pour recevoir toutes les notifications. Ton soutien compte énormément. Ensemble, on va plus loin. Merci pour ta fidélité.